Jam Allah hiire mon, Fedde Ɓamtaare Ngenndi. On calminaama, en calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe ɗo. En calminii kala belbeltoro Coñce Pulaar. E haa jooni eɗen ngara jokkude tarde deftere nde woni ɗon dow mum, deftere nde Ceerno men Das hollifi, woni ƴellitagol aade e neɗɗaagu mum. To hanki en kaalino ƴellitagol johirɗe, e johirɗe joyi ɗe walla jeegom ɗe. Haa ngarɗen e ƴellitagol hattan nanungol, woni natal neɗɗo on ɗo ngal jooni ngal. E hannde jooni naatirten ko damal ƴellitagol fittiyaagal. E ƴellitagol fittiyaagal e fittiyankewol. Ngol ɗo ƴellitagol abbiti koye ƴellitagol ɓaaringol e fittaandu aade walla ɓernde mum. Yiɗaa heen ko ƴellitagol fittaandu e ɓerɓeraagol e mbaadi ceniindi, e reentaade kala ko ina tolsina ndu, tolsinora neɗɗaagu aade gonɗo e mawnude o. Mawnirde jam jam e newuya e korsa e ndeenka e hoolaare, mbele omo mawna e neɗɗaagal. Yeru, mbele omo wonoya newiiɗo, mo wonaa puuyɗo, wona jurumbeero, mo wonaa ceddeejo, peerɗo, mo wonaa beemɗo, ƴoƴɗo, mo wonaa ƴoƴɗo mo haangaaki. Ko heewi ina battina haa teŋti noon e fittaandu wagguru, farwundu, wayndu no fittaandu tiggu walla boobo mawnoowo. Enen fof eɗen nganndi wonde mawnude e ñallam ɓeraaku ɓuri mawnude e seddeende, woni njooru ɓernde e kuɓɓam ɓeraaku. Mawnude e korsa yumma mum e ɓuri mawnude taw ina fawa ndoolndoolaagu. Ko wayno piggal, fureede, yenneede e janndileede. Seerndeede yummum, haɗeede korsa yummum, waɗeede e faayre e ngoƴa nduumiika, waasde tinde kisal e ndeenka. Eɗen teeŋtina ɗo noon jojjugol dañde yummiraaɗo moƴƴo. So on nanii yumma moƴƴo noon, haa teeŋti e sahaa tiggaagu e boobaagu, wonaa tan baawɗo muñinde e ñamminde ɓiyum haa haara. Kono kadi ko baawɗo wonde yumma mbaabuur, woni baawɗo rokkude ɓiyum korsa timmuka, e hollude ɗum ñallam ɓeraaku, e hallanaade ɗum e ɗenƴere, kulol e faayre ngam wonde ɗo kisal alaa, e fiitere, taƴde accere ngoƴa mawɗo duumiiɗo. Yeru, so yummiraaɗo o ina yaha, ina woppa ɓiyum won sahaaji, ina gasa ɓiɗɗo o faaya, sikka yummum natti yiɗde ɗum, walla woni e woppude ɗum, walla woni koye woppude ɗum. Nden noon, ma wonan mo rafi fittaandu mawɗo, sabu yaakaare makko e nguurndam fuɗɗaade bonde ɗoon ɗo seerti e yumma makko. Ngam yaajnaade e ko kaalɗen ɗo ko, ma en ngar e ko ɓuri jojjude e daawe ƴellitagol fittiyankeewol tiggu e boobo e ngonaaki mum. Ma en kaal heen kadi e jokkondiral ɓiɗɗo e yumma e yummum walla woɗɓe taariiɓe ɗum, ko wayno bammum e seekodiiɓe mum. Holno ɓe mbayi e makko, e holno poti wondirde e makko. Kono en njejjitaa nafoore nguura suka, sabu nguura njonka ina ƴellita ngaandi. E ko ƴellitta ngaandi ko accata hakkille. Daawe ƴellitagol fittiyankeewol e ngonaaki tiggu kam e boobo. Ko adii fof eɗen poti faamde no mbaɗen e tiggu o walla boobo o, haa teeŋti e yummiraaɗo. Holno yiirata en? Eɗen nganndi wonde cukalel ina haɓɓi e yummum. Wonande annduɓe wayɓe no Bowlby en e Freud en ina ngoongɗini wonde ɓii aade ina jabbilina e yummum, ina jabbilina e yummum, haa wonti ko e muɗum o wuurata. O tinata omo woni e kisal tan, ko ɗo woni sara yummakko o ɗo, ɗo famɗi ɗo, ɗo famɗi ko, ɗo famɗi ɗo. Ko Ngol kaɓɓogol noon reɓata haa yetto woɗɓe ɓattiiɓe mo, ko wayno baam makko e seekodiiɓe makko, haa heɓoya ɓurɓe woɗɗude mo. Haɗa reɓde faya e hoddiiɓe, e heddiiɓe. Wadde ɗum ɗo fof, yimɓe haa teŋti e yummiraaɓe ina poti humpitaade ɗum, mbele ɓe ngannda no ɓe poti waade cukalon. Hade men arde toon noon, njaajnoɗen e seeɗa e no yummiraaɗo o wayi e tiggu mum walla e boobo mum, holno jaggiri makko. No yummiraaɗo wayi e ɓiyum. Eɗen nganndi wonde nguura ɓiɗɗo waɗa e koye yummum, kono jokkondiral ɓiɗɗo e yummum haaɗaani e nguura tan. Na heen denndaangal geɗe ɓerɓereeje, e jowitiiɗe e ɓernde, e fittaandu, e ñallamɓeraaku, e kuɓɓamɓeraaku. Ina heen kadi korsa, e hoolaade, e faayde, e hulde, e segde, e yoɓtaade. Wadde nduttoɗen e daawe mawnugol fittiyankeewol cukalel ngel, mbele ina ɓura laaɓande en ko njiɗɗen haalde ɗo ko. Go'o, gooɗiɗaagal. Sikke alaa, gooɗiɗaagal firtaani so tiggu wiyaama go'o tan wiya ɗiɗi. Sabu ngal ɗo daawal ngal kaalɗen, ngal kaalaten, ko daawal nde o jibinaa nde, hade makko dañde lebbi 4. Ɗum firti tan ko ɗo tiggu o waawaa faamde wonde kañum e yummum ko yimɓe ɗiɗo. O sikkata ko kamɓe ɗiɗo kala ko ɓe gooto, ko ɓe fittaandu wooturu. O sikkata ko yummakko kanko, o wonaa goɗɗo, sabu ko ballitoowo gonal makko, ko lomto makko. Kono kadi ko e o miin goɗɗo yummiraaɗo o tiggu. Kono kadi ko e o miin e goɗɗo yummiraaɗo tiggu o rewata haa yalta e ngonka gooɗiɗaagal. Kono yummakko toppitortoo mo ni, ƴettude mo, e meeyde mo, muyninde mo, anndinde mo seeɗa seeɗa wonde ko memata mo ko, ko huunde wonde. Ɗam kosam ɓuuɓɗam, jam yamam, naatoojam e hunuko makko, ina wuurna mo, ina ittana mo hooɗo e kooƴe, ummoto ko e boowal makko, ara e makko. Ko noon tan seeɗa seeɗa haa o iwa e ngonka gooɗiɗaagal, haa wotta heɓtinde wonde oɗo toppitooɗo mo ko goɗɗo. O waawa wiyde o ko oya, o wonaa miin. O waawa wiyde o ko oya, o wonaa miin. Dumunna wuurdude hunuko. Ina laaɓi kay wonde nguura rewrata ko e hunuko. Kono ɗo njiɗɗen famminde ko cukalel ngel naftortaako hunuko mum ngam nguura tan. Nguura makko ko ina arda e geɗe goɗɗe. Nguura makko ka ina arda e geɗe goɗɗe, ko wayno welemma, muynude ina wela cukalel, hay so wonaa ina heyɗi. Wadde cukalel muynirta tan ngam yiilaade nguura walla ittude hooɗo heege. Ko ɗum tagi heen sahaa ngel woya, ngel rokke endu tan ngel deƴƴa, hay so ngel heyɗaano, walla ngel muyna haa ngel tuuta, tawa ngel jokki e muynugol, walla ko ngel heɓi kala ngel fooɗa, ngel fooɗa ngam waɗde ko ngel fooɗa waɗde hunuko. Ko no kosam yummiraaɗo sirƴirta e nder hunuko cukalel ni, no toni maggel faayde nder hunuko maggel meewondirta e endu ni, ina rokka ngel welamma mawɗo, tinnoowo, mettiɗinoowo jokkondiral hakkunde maggel e yummaggel. Eɗen nganndi kadi muynugol ina rokka ngel kabaruuji e humpito ngam heɓindaade taariindi maggel. En kolliri wonde jokkondiral hakkunde cukalel e yummum ina wallita ngel e ummaade e ngonka gooɗiɗaagal. Waɗi noon ko e ngel soha, e ngel tina ko heewi ɗoon ɗo ngel muynata ɗo, ko wayno mettooji gardooji e kosam ɗam, ko memetee heen, ko ɗaati, ko ñaaɗi, ko ñargiɗi, ko tekki, ko leefi, ko cukalel wostondirta e yummum, ko ngel jokkondirta e makko, gila e yummiraaɗo o laardata ngel, no moosirtani ngel, no moosiranta ngel, no yummiraaɗo, no yummiranta ngel. Ndeke noon, yo yummiraaɓe paam, ete jogito wonde muñande tiggu e boobo wonaa wuurnude ɗum nguura tan nafata. Ma en ngaru heen e rogere mawnude e korsa, so Allah jaɓi. Hakkunde laañe e jojjuɗe, nafoore nguura e mawnugol cukalel. Nafoore nguura e cukalel ina foti mawnineede e teeŋtineede. Nde fotaani heedneede caggal, ngati ko nguura mawninta cukalel ngel. Ko kanka ɓanndu maggel wuurdata, mahorto, ƴellitorto, ete ƴellittoɗo e hakkille. Ko ɗum tagi cukalel ina foti jagganeede no feewi on bannge, to muynam e to ento fof. So ɗum alaa, tanaaji ŋakkere ñaamdu keftoto ngel. Ɗum noon addata ko ñaw e ŋakkere ƴellitogol to ɓanndu e hakkille. Nden noon ina jojji no feewi nde muyninooɓe ngannda no mbaɗata haa tottina, ɓulna kosam, kadi ngannda no ɓiɗɗo muyninirte. Hay ɗum ina jannge to muynam. Muynam ina waɗi muynugol kaandi. Ina waɗi muynugol kaandi e muynugol kosam. Muynugol kaandi, cukalel ina foti muynude kaandi yummum, sabu kaandi ina alɗi no feewi. Ñaawaama wonde kaandi jogii ko njaru ñakko gadano wonande cukalel. To Fuuta Tooro, so suka selli, ina heewi wiyeede ndentuɗe o ko kaarɗo kaandi yummakko. Walla so neɗɗo doldoliijo hawri e baawɗo ɗum, wiyee o hawri e kaarɗo kaandi. Ɗoon ko goonga, kaandi ina rokka cellal e doole, kono wonaa ɗum tan. Kaandi ina heewi protéine, ñaamdu mahooru ɓanndu. Kaandi ina rokka cukalel ngel kaɓtorɗe ɓanndu, geɗe gonɗe e ƴiiƴam, tawi ina kaɓa e ñonkotooji gaddooji ñabbuuli. Ɗum ina haɗa joomum yaawde ñawde. Kaandi ina ƴellita ɓanndu e hakkille. Ŋarwinooɓe njamiri ko yo cukalel rokke enndu e nder hojomaaji 15 haa 30, caggal nde ngel jibinaa, nde ngel fawaa e reedu yummaggel. Ɗum ina taga kosam arde, kadi ina wallita jaltugol giƴiraaɗo o. Teskoɗen noon, majjere ina woodi, ko wiyde kaandi ina fuuyna cukalel. Won heen ina njahanno haa ɓira kaandi ndi, ndufa ɗum e leydi ngam haɗde tiggu o muynude ɗum. Anndu noon, so a haɗii tiggu muynude kaandi, a haɗii mo ɓure keewɗe ɗe Allah yeɗnoo mo. Ete so ɓelsiiɗe, o wonta dañcude ɗe e nguurndam makko. Wadde noon, yo faame, ngal ɗo baɗal jeyaa ko e majjere e aadaaji diwtaaɗi. Muynugol kosam. Annduɓe nguura njamiri ko yo tiggu wuuru kosam enndu yummum tan, tawa ñaamaani goɗɗum, yaraani goɗɗum haa daña lebbi 6. Yaakoraa heen ko tekteki tiggu o ina mbaggiɗi, ɗi mbaawa taw doolde, mbaawa, tekteki tiggu o ina mbaggiɗi, ɗi mbaawa taw doolde dolngo timmungo. Kadi ñaameele goɗɗe ɗe ina cattira mo no feewi. Kadi so ñaamde nde laaɓaani, so ende waɗi ko ina adda ñaw, o alaa taw kaɓtorɗe ɓanndu timmuɗe. Ko ina addana mo haɓtaade ñaw ngu. Eɗen nganndi kadi so tiggu yarnaama ɗum, ina waawi hebbinde reedu mum. Ete ndiyam ɓolam wuurata. Ndiyam ɓolam wuurata mo, so ɗum ina waɗa sahaa fof, ɗum haɗata mo dañde ñaamdu timmundu, ko ina ƴellita terɗe makko. Ete ɓanndu cukalel ina sokli no feewi ko e nguura. Sabu ko mawnata, ko cukalel mawnowel ɓuri mawɗo soklude yoga e nguura ɓanndu. Kosam enndu yummiraaɗo ina waɗi ñaamdu e yardu timmuɗi wonande tiggu mum. So tawii kay yummiraaɗo ina ñaama, kadi ina yara ko timmi. Wadde kala e muñnoowo ina yamiraa yo ñaam ñaamde ɓeydoore kosam, ñaamde timmunde e ñaamde timmunde. Ñaamdu moƴƴundu e muyninoowo e ɓiyum. E o dumunna, muyninoowo kala ina foti ñaamde no moƴƴi, woto wontude daba ŋakkuɗo kosam. Yummiraaɓe heewɓe ina mbiya mbaawaa muyninde lebbi 6, tawi ndokkaani tigguuji mumen ñaamde wonde e yarde wonde, sabu ko ɓe dabaaji, tawi ɓe ngondi ko ɓe ñaamataa ñaamde moƴƴere, saka ɓe ndaña kosam. Addude kosam ko ñaamde no moƴƴi. Ko ɗum waɗi annduɓe nguura ina mbasiyoo muyninooɓe nde keblata ñaamde timmunde. Yeru ruy galɗinaaɗo. Ruy galɗinaaɗo ina hebliree hono nii: ummaade e maaro walla gawri e ñebbe e gerte. Ko ɓeɗɗa e maaro kala, e ɓeta feccere mum e ñebbe. Ko ɓeɗɗa e ñebbe kala, ɓeta feccere mum e gerte. Yeru, muudo maaro, hamdaaka ñebbe e nifka gerte. Una geɗel heen kala, so dañaama, yo conndi mum sahe, mbele ina uura, kadi waasa yaawde bonde. Ndenndina geɗe ɗe kala, mbaɗa ruy. Ñaamde timmunde. Ñaamde nde alɗata kadi timma. Ñaamde nde alɗata kadi timma ko ma waɗa geɗe guurnooje, ɗe ngoorataako e gollingol ɓanndu e mawninde ɗum e sellinde ɗum. Geɗe ɗe mbaawɗen renndinde ngam raɓɓiɗinaade e balaaje tati, yantude ndiyam, protéine, vitaminuuji, glucide e lipide. Protéine. Protéine ko ñaamdu mahooru ɓanndu, ɓeydooru ɓanndu. Ɗum ɓurata dañeede ko e teewu, e liɗɗi, e ɓoccooɗe, e ñebbe, e ko nanndi heen. Vitaminuuji oogooɗe e geɗe coƴe. Vitaminuuji oogooɗe e geɗe coƴe ɓeydata ko cellal ɓanndu. Ko ɗum ngeɗon pamaron ngonkon e nguura aade, kon ngannduɗaa, so ngaraani ɓanndu, ɓanndu ndu ina rafe. E geɗe so ngalaa e ɓanndu tan, joomum ñawat, yeru o bompile walla o natta yiide, o are e yookeede, o leelta mawnugol, hakkille makko waasa ƴellitaade, ƴiye makko njaafa, o yaawa helde e ko nanndi heen. Ɗe geɗe ɓuri heewde dañeede ko e ɓiɓɓe leɗɗe e legimaaji. Ina waawi dañeede kadi e geɗe baaɗe no ñebbe e gerte e ko nanndi heen. Glucide e lipide. Glucide suukareeje, lipide ko nebbe. Ko geɗe dokkooje coftal e kosam. Geɗe e nafa e dille, ko wayno fijirde cukalel e coftal ɓalli e golle liggey. Glucide ɓuri waawde dañeede ko e geɗe belɗe, hono njuumri, ɓiɓɓe leɗɗe, suukara, makati peewnaaɗo, piice, e geɗe ɗe belgol mum en feeñaani, ko wayno mburu, gemha, makka, maaro, e ko nanndi heen. Lipide ina dañee e geɗe neeɓuɗe, e ma minɗuɗe, yeru diwtiir, e ɓellere, e gerte, e ko nanndi heen. Ko ɗum tagi wuurde maaro raneewo tan, tawi aldaa e kecce legimaaji, alaa teewu, alaa liɗɗi, alaa ñebbe, ɓuraani yiɗeede. Jooɗaade tan, ñaamata ɓiɓɓe leɗɗe, hay so ko sahaa e sahaa kala, yiɗaaka. Teskoɗen kadi vitaminuuji wonaa tan e mango walla e pomme, wonaa tan e mango walla e pomme walla e raisin dañetee. Wonande ɓiɓɓe leɗɗe, eɗen dañee kadi e ɓiɓɓe leɗɗe ɓoggeteeɗe e nokkuuji men Fuuta, ko wayno jaaɓe, murtooɗe e eede, e ɓurɓaññe, e potte guuɓe, e potte meññelle, e potte burbooki, e ɓohe, e ko nanndi heen. Ñaamde yonoore. Ñaamde yonoore ina yiɗaa. So muynoowo ina ñaama, yo deeƴnu hakkille makko, mbele mo ñaama ko yani e makko. Ko ndeen kadi o waawata ñaamde ko ina yona mo, kanko e ɓiɗɗo o kala. Ina yamiraa, so yummiraaɗo ina muynina, yo deeƴnu hakkille makko. Waɗi noon so tawii omo halji no feewi, walla omo faayi, o waawataa tottinde, tellinde kosam. Ina ñaagaa e baabiraaɓe ɓe, e oon tuma, ɓe mballata yummiraaɓe muyninooɓe ɓe e deeƴnugol hakkillaaji mumen. No muynirtee. Tagi en loowde nde ɗo rogere, walla naatde e nde lowre, ko en kollitiino wonde cukalel ina sokli e nguura no feewi, ngam ko ngel mawnowel. Kadi nguura maggel ɓurata ummaade ko e muynugol haa teŋti ɗo ngel woni e dumunna mo ngel wuurata kosam ɗam ɓolam. Ɗum noon, muynooɓe ina poti anndude no mbaɗata haa ndaña kosam timmuɗam. Njono jam nguura ɓiɓɓe mumen. Ko ɗum woni ko kollitɗen e ko ɓenni ɗo ko. Kono kadi ɓeen muyninooɓe ina poti anndude no muynirtee, yeru anndude no ngonaaki cukalel wayata haa waawa muynude ko yonata ɗum. Ɗo noon ina gasa wooda wiyɓe minen hay gooto jannginta min muyningol. Eey, ko goonga, kono ɗo wonaa janngingol, ko etaade siftinde e anndude e habrude ɓe tinaani, ɓe nganndaano. Kañum ni eɗum himmi, etee ɗum hiisaani no feewi. Ɗum hiisaani no feewi, ko faamde tan wonde ngam cukalel muyna no haanirta ni, ina jojji ngel waɗee e ngonaaki peewki. Gonaaɗe ɗe noon ko ɗiɗi, ngonaaki ɓannduyankeewi e ngonaaki fittiyankeewi. Ngonaaki ɓannduyankeewi. Muynoowo ina foti feewnitaade saanga nde muynata nde. Nden noon, yo cukalel ngel waɗe e ngonka hoolaare, jaggireede no moƴƴi, kadi ngel heɓindoo enndu. Hay so muynoowo woni ko e gollal liggey timmungal, yiɗaa ko yo dartin, o deeƴna hakkille makko e mo ɓiyiiko, o muynina ɗum haa haara. Ngonaaki moƴƴi e ngonaaki bonki. Goofgol huunde, goofgol hulnde enndu. Ɗo eɗen ndokka yeru gooto, yo muynoowo heɓindo hulnde enndu nde, tawa hinere mum sukkaaki. Hono no hollira e natal jeetati ngal, ngonaaki bannge nano ki feewaani, ko ngonaaki bannge ñaamo ki feewi. So hinere sukkiima, muynoowo o haaɓat, o woppa, hay so haaraani. Muyninteeɗo o kadi fotaani rokkeede ceɓet hulnde enndu. Ngati ɗoon o waawataa muynude no haanirta ni. Enndu ndu sukkoto, kosam ɗam ronka arde. O seka, o woppa enndu. Yo faam kadi ngol muyningol ina adda ñaw enndu. Ngonaaki fittiyankeewi. Yiɗaa ko so yumma ina muyna ɓiyum, yo laar mo, yo meey mo, yo moosan mo, yo yiman mo. Faayida bolle tan, ko yo waɗ kala ko ina deeƴna fittaandu makko, kala ko ina bentinina mo, kala ko ina bentinina mo, waɗa haa o fiwnito, waɗa ko ina weltina mo. So boobo huli walla faayi walla hoolaaki, ina usta muynagol mum. Yeru ko wayno so faayi yummo ko woni koye yaade, ina woppa mo. Won heen cukalon ni, so ngonaani e ngonka deeƴre e bellitaare, ina ceka walla kaaɓa, walla paaya, salo muynude, walla ngedda, muynude ena natta welde, muynude natta welde ɗumen, tawa ɗum tinaaka. Paamen kadi, yummiraaɓe ɓe ina poti bentilaade, ɗum wonde koye ngonka feewnitaare, e poti deeƴde hakkillaaji so ɓe muynina, sabu so muyninoowo deeƴaani hakkille, ndeen ina gasa waasa tottinde. Ɗum woni ɓulnude kosam, wadde ina ñaaga e baabiraaɓe ɓe nde mballata muyninooɓe ɓe oon bannge. Entagol. Entagol wonaa horkitde enndu subaka gooto. Entagol yo heble. Heblogol ento fuɗɗotoo ko e cukalel, ko nde cukalel timmi lebbi 6, hade mum naatde e lebbi 7. E on tuma kosam enndu tan nattat yonde ngel. Alaa e sago yumma o ɓeydana mo, ɓeydana boobo o ñaamde wonde yanta e ko o muynata ko, tawa noon ko ñaamde alɗunde, e wonde eddaaji ñameele kollaaɗe e dow ɗe kala. On saanga, boobo o ina waawi kadi ñaamde e ruy galɗinaaɗo mo yumma makko heblata o. Teskoɗe wonde yummiraaɗo o ina ɓeydi yaha ñaamde, boobo o kadi ina usti yaha muynugol. Noon noon, haa boobo o daña duuɓi 2, no ɓuri yiɗireede. So yumma o waɗii noon, ina hasii kanko entata hoore makko. Teskoɗen kadi, jinnaaɓe cukalel ina poti tinnaade no feewi e jaggana ngel no feewi to bannge nguura maggel, ɗoon e maggel dañde duuɓi 2 haa 3, sabu ko ɗo tan ngaandi maggel mahotoo, hade ɗuure maggel tiiɗtude. So diwtii ɗoon, kala ko ngel dañaano e ngaandi e maagol hakkille maggel, hakkille maggel gonoyoowo o, ngel wonta dañ ɗum. So ngaandi mahiima gasii, so wonaa ko ustoyi e mum, nde ngel naywoyta haa hoore hela, alaa ko ɓeydotoo heen. Tesko maantiniingo. Tesko maantinngo. Entaaɗo ina heewi guurte e gaartuleeje. No muynoowo salotoo muynude e won e ngonkaaji ni, ko noon entaaɗo o ne salotoo ñaamde, hay so tawii ina heyɗi tigi, tawde tan ko geɗe ɗe laataaki no yiɗiri ni. Enteteeɗo noon ina yurmini, omo yiɗa huunde, tawi hay gooto waawaa ñawndande mo ɗum e galle he, hay yummakko. Etee kanko o yaakorii ko omo foti toppiteede, so ɗum alaa ko tooñannge haɗeede e jojjanɗe mum. Ɗum noon firti ko cukalel ina yiɗa maandinde ko yiɗi, kono nde wonnoo waawaa haalde tawo, yimɓe kala ndonka faamde ɗum. Heen sahaaji ni, yimɓe ina paama ɗum, mbiya ko kecce, tawi kanko ina tiiɗi to makko. Yeru cukalel ina waawa ñaamde e genugel nokkuyel, yummakko fina subaka tan, o wayla ngel. Kanko ne o saloo ñaamde e genugel kesel heen. Omo laboo genugel tan ngam goobu mum. Oon goobu noon ina heewi wonde oolo walla goro, orange, walla boɗeejo, walla haako ñebbeejo. So waylaama, o wiya ko maa ngel ara, walla o woownee huunde, haa o sikka hankadi ko noon aduna yaarata. Tan jinnaaɓe makko pina subaka gooto tan, ɓe njejjita ko cukalel, mbiya ina mbayla ɗum. Ɗum ɗoon, ɗoon kadi omo waawi haraade. O wiya yo kaan ngonka artire jooni jooni, so wonaa ɗum o deeƴataa walla o ñaamataa. Yeru entireede porokitde endu. Jam Allah hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe fulɓe, to mbaawɗon wonde kala, on calminaama. On calminii tawetooɓe ɗo kala, fodde ɓamtaare ngenndi. En ngarat jokkude tarde deftere men woni e dow mum, ƴellitagol aade e neɗɗaagu mum, nde ceerno men Amadou Samba Dembele pour lollirde Das winndi. E taw taranta on ko e daande sawtu musidɗo mon, Mamadou Thioune mo Fondoro Fouta. E hannde ɓamtirten ko tanaaji ŋakkere ñaamdu. Ŋakkere ñaamdu ina waawi addoyde caɗeele ƴellitagol ɓanndu to ñiisre e darnde. Caɗeele ñiisre. Caɗeele ñiisre ina jogii maale ɗiɗi, caɗeele pooƴndam e caɗeele darnde. Caɗeele pooƴndam. Ina waɗi pooƴndam kakindiiɗam, wonande ŋakkere ñaamdu hakindiinde. Ƴeew natal garwal ngal. Ina waɗi pooƴndam pakkitɗam, ƴiye joomum puŋito, yeeso joomum wayano yeeso mawɗo ni. On rafi wiyetee ko marasma. Rafi ñiisre ina ara kadi adda ɓuutonduru e juuɗe ɗiɗi walla koyɗe ɗiɗi walla ko wayi noon. On rafi wiyetee ko kwashiorkor. Caɗeele darnde. Tanaaji rafi ñaamdu duumiiki ina waawi ardude e caɗeele mawnugol. So cukalel araama heen on rafi, ko duuɓi mum daɗata darnde mum. So a yiɗaa ɗe caɗeele heɓto sukaaɓe ma, a toppitto nguura maɓɓe gila law. Kadi sahaa sahaa kala ƴeewndoyɗaa cellal maɓɓe to bannge nguura ɓanndu. Ɓedde ñiisre ɓiyum, tesko gila e law. So omo wondi e rafi ñaamdu, mbele omo waawa ñawndude ɗum law, walla so wondaani heen, hakkille ma deeƴa. Njokkaa e no ñamminiranɗaa mo ni. E jooni ngarten ko mawnude e korsa. Yummiraagal timmungal ko yummiraagal yumma mbaabuur, gannduɗo no jogortoo ɓiyum, no wondirta e mum, e no seerdata e mum. Kolloowo ɓiyum korsa, mo ñallam ɓeraagu mum addanta ɗum waawde anndude ko ɓiyum foti wondude, waawa toppitaade mo no foti, e no fotiri. Yumma Mbabur ñallam ɓeero ina nanondira e ɓiyum, hay so ɓe kaaldaani haa nana. Nafoore mawnde ɓiɗɗo e korsa yummum e bammum e yimɓe galle ko wonoyde mo jurumdeero teeyɗo fittaandu, waasa wonde puuyɗo ceddeejo, joorɗam ɓernde. Kaan korsa ina wallitoya needi makko hakkunde duuɓi makko 6, duuɓi makko 15. Cukalel ne gila jibinaa ina hatojini e tineede, e ɓadeede, e horsineede, e reeneede. Wadde gila nde o jibinaa haa o gasa enteede, haa caggal mum ɗoon e makko dañde duuɓi 5, omo foti watteede hakkille, o hollee korsa e newaare, o waasa holleede ndolndolaagu e seddeende. Ɗum noon feeñata ko e no cukalel jogortee, no ƴettirtee, wammbirtee, huufirtee, no wondirtee e no seerdetee, yeru ento. Jogaade boobo. Heewɓe sikkata ko boobo jogetee, ƴettetee tan ko maa jibinee. Kono eɗen nganndi sowaade ɓiɗɗo ko jogaade ɗum. Jogagol ɓiɗɗo e reedu. Kala ko ina deeƴna fittaandu debbo cowiiɗo ina deeƴna ganngal. Ɗum woni ɓiɗɗo gonɗo e reedu o. Mawɓe ina mbiya ɗum kadi mbaroodi. Fittaandu yumma foti ɓamde deeƴneede ko gila nde o tini ko cowiiɗo. Ngol cowgol, yo ngol jaɓɓe no haanirta ni. Ɓiɗɗo o ne, yo toppite gila ndeen. Nde wonnoo ɓiɗɗo ina ɓama nande gila e nder reedu. Won heen e annduɓe ene mbiya wonde hay yimande mo ina yiɗaa. Woto cowgol jaɓɓore ɗeŋƴaare e faayre, yo ngol jaɓɓore welemma e weltinde cowiiɗo o. Jogagol ɓiɗɗo e juuɗe. Ganndo sukaaɓe gooto biyeteeɗo Winnicott holliri wonde boobo jogete ko e fannuuji ɗiɗi, jogal ɓanndiyankeewol e jogagol fittiyankeewol. Yaakoraa e jogagol ɓanndiyankeewol ko ƴettugol e bammbugol, e towgol, e bakkagol, e kuufgol, e nafagol, e ko nanndi heen. So a anndi ko ka gollotooɗo, liggotooɗo, ete gollal ma ina juuta seeɗa, yiɗaa ko yaa nawor ɓiye njogoɗaa ɗum. Jogagol fittiyankeewol no woɗɗaani ɗoon, ngati yaakoraa e maggol ko holno boobo o ƴettira, holno wammbira, e ko nanndi heen. Mbele jogiiɗo mo o ina laarondira e makko, mbele omo moosana mo, mbele omo laɓɓinana mo yeeso, walla o tumminto, o huccita e makko, walla o sajjita mo tan, o fawa e keesi, o wona e dumaade ko jannginta gilli e teeyre ko. Mbele worɓe ina njogoo ɓiɓɓe? Eey kay, eɗen nganndi worɓe ina towa, ina mbakkoo, won heen ina kuufa, kono wammbooɓe keewaani e worɓe fulɓe, walla tawa ngoodaani. Ngondiigu jinnaaɗo e boobo. Ɗo noon rondi ko holno wondirtee e boobo haa o tina korsa, holno seerdetee haa waasa dañde ɗeŋƴere e wemmbere, ko haa ko ina battinoya e neɗɗaagu mum. E nder toɓɓere, ɓuraten haalde tan ko ko wiyetee wemmbere ceeraagu. Holno ɗum foti reentoreede? Wemmbere ceeraagu. Wemmbere woni tinde hoore mum e caɗeele dowrowe, e waasde hoolaare tawi safaara mum alaa. Kala jinnaaɗo haa teŋti e yummiraaɗo ina foti anndude no wondirta e ɓiyum, tawi so ina seertoya e mum, yeru ento, o wondataa e wemmbere ceeraagu. Wemmbere lewru jeetaɓuru. Wemmbere ceeraagu fuɗɗotoo ko e lewru jeetaɓuru, ɗo cukalel waawata teskaade ɗo. So ngel watti yiide wonde yummiraaɗo o ina wirnoo ngel ko juuti, ngel watta sikkude wonde ma waɗ sahaa ngel ɓelta yummaggel. Ko ɗum tagi ma taw so cukalel woyi saanga nde yummum wirni, fotɓe yanaade yummiraaɗo o, walla ko wayno no ngona e wiide, walla ko wayno no ngona e wiide pobbi nawi yumma. E fayida bolle tan ko boobo o ina sikka mataw o woni koye ɓelsude e gilli e korsa yummakko. Maale ndewe nder ko ngel watta laawaade, ngel woya bojji cattuɗi, ngel watta saltaade ɓe ngel jaɓanno ɓe. Ɗum ina addana ngel ɗenƴere ɓurtunde haa wonta wembere. Ko nden wembere wiyetee wembere lewru jeetaɓuru. So yummiraaɓe testima ɗoon, so ina mbaawi yo jogol e korsa, ɓeydira ɗum semmbinde jogol fittiyankewol moƴƴol, hade ɗum battinoyde jikku cukalel ngel kam e neɗɗaagu mum. Wembere ento. So yummiraaɗo fuɗɗiima entude e ɓiyum, ɗoon o haa ento ngo joofoya, ina yiɗa e makko kadi nde o semmbinta jogogol fittiyankewol moƴƴol, kadi yo taw o newni naatagol makko e renndo. Ɗum woni woowde yimɓe woɗɓe e haɓɓaade e mumen, ko wayno baaba makko e remmiraaɓe makko, seekodiiɓe makko, mawniraaɓe makko e taaniraaɓe e ko nanndi heen. E tesko maantiniingo. Teskoɗen ɗo wonde entaaɗo ina hira miñum. Wiyata ko ngel ari ko heɓtude ko jeyno. Wadde yummiraaɗo o yo janngin mo horsinde miñiiko, mbela ina jarana mo ɗaldude ngel ko jeyi, mbela kadi gondigal maɓɓe ina newo. Holno yummiraaɗo o waɗirta? Gila omo sowi, o fuɗɗoto habrude mo wonde ma o dañ miñiraaɗo so reedu ndu feeñi. Watta wiide mo, so miñiraagel ma ari, ɓuucoɗaa ngel, so miñiraagel ma ari, ndeenaa ngel. So ngel jibinaama, o wiya mo, o miñanani, aɗa yiɗi mo. Kono yo yummiraaɗo o reeno fiide mo walla furaade mo, so tinaani o woyni miñiiko. Ɗum muusat mo haa ɓurta muusallaaji ɗiɗi. Ko miñiiko o woyi ko, ko fiya woynude miñiiko o ko. Walla faamde mo wonde omo felni sabu makko woynude mo. Ene jeyaa e safaara ndeen wembere e wuurtude entaaɗo o e kulle laalaaɗe, haa e jisira ɗum ɗo baaburaagal yummum. Entaaɗo o ene waawi seerndude kulle laalaaɗe e rewɓe e ɗe worɓe, sabu o naati e duuɓi 3. O yonti anndude ko gorko walla ko debbo. Ɗiccere tana batte wembere. Waasde weltaade boobo e jinnaaɓe mum ina addana mo ɗiccude e heewde ko yaltoyi walla ko taari e comci makko. Ellee tan o yiɗi ko yoɓtaade walla ni ko e yoɓtaade tigi o woni. Ndeke noon, fiide mo e furaade mo fof heewi ko ɓeydude ndeen ɗiccere, ndeen diccere. Kaan ɗoon ngonka arata ko hedde duuɓi 3, taw cukalel ngel anndi wonde laaɓal ina moƴƴi, ina yiɗa, tuundi ina aña, kadi waawi jaggude taare o e goppe walla ɗaccude ɗe, so welaama. Wadde o fellita ɗaccude ɗe, mbela yumma makko ina watta e makko hakkille, walla kam ma o yoɓto ko oon waɗata tawi o yiɗa. Safaara nde diccere ko ɓeydude korsa e makko e waajaade mo. Duuɓi 6. Ɗo firti tan ko cukalel ngel anndi njogoram mum. So ngel dewel ma so ngel gorel, ngel anndi ayaawo ɓanndu maggel. Ɗo noon, ngel naatani waawde waɗde boto boto. So jinnaaɓe ɓe ɗal ngel fija, kono yo jinnaaɓe ɓe nde ɗal ngel fija, kono yo ɓe ndeen ngel, sabu kala ko mawɓe mbaɗata, ngel waawi ñemtinde so ngel anndi. Yontude maaninde e waawde haalde. Boobo ene watta maaninde e haala gila ko tiggu, tawi yummum tinaani. Wadde dille makko ina njojji watteede hakkille, sabu ina gasa tawa won ko ɗe njiɗi wiide, ko himmi, ko faati e ngonka makko. Tuggi maaningol haala haa e wattude haalde ina waɗi tolnooji keewɗi, pecciiɗi e dumunnaaji ɗiɗi, dumunna ado haala e dumunna haala. Dumunna ado haala. O dumunna wonaa tan o ina adii haala tagi ɗum innireede ni, kono kadi ko kanko lewata jontugol haala, no lewre adorto ngesa ni. No lewre adorto ngesa ni. E tolno goo, caggal lewru adandu, Ko gila ɗo dille makko poti fuɗɗaade e waylaade. Hay so noon ɗum arat tan, wonaa ko anniya, bojji makko e dille makko goɗɗe kala ena njogoo mbaadiiji ceertuɗi fawaade e ngonka makko. Ŋoŋɗo joomum ina heewi waade no kaaɓɗo ni, paayɗo, kulɗo, keeduɗo, muusaaɗo. Won e yummiraaɓe ina mbaawi jogaade heen teskuya haa paama ko tiggu mumen maandinta ko. Tolno 2, hedde lewru e jonte 2. So boobo o arii haa ɗo, dille mum ina ɓura waylaade haa wooda ko ɗe nanndi, kurɓaali, pooli, cirkaali, walla ciikaali, colli, wumpaango kosam e nder boloŋ walla sowlaango, guluj guluj, ndiyam e sumalle. Tolno 3, lebbi 3 haa lebbi 4. Oɗo tolno ko tolno babba binde, boobo o wona e reftinde yoga e kijjanɗe, tawi on ko anniyaaki, taw noon o anniyaaki haala. Ba, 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 ne, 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 ca, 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 de, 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 la, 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 haa sikke woni ko e wiyde baaba walla neene. Woni heen ni ina cikka ko bahiyaaɗo innugol Allah, tawi noon ko waɗde noon nde ina wela mo tan. Tolno 4, hakkunde lebbi 9 e lebbi 10. Ɗo boobo o wontata ko oolel, kala ko nani e yumma makko, omo eto reftude heen, hay so wonaa omo anniyi huutoraade ɗemngal kam haalde, ngam haalde. Haa wayno kaaldigal walla jaabondiral hakkunde maɓɓe ni. Ndentuɗe jannginde mo ƴettooje e dooldoolaagal, gila e ɗo. Hay so suwaa ɗigginde haala, omo waawi reftude yoga e kelme, o woowa ɗumen haa watta ɗumen nguura ni, haa watta ɗumen nguura, haa watta ɗumen nguura, haa teeŋti noon so naati e hitaande adannde. Dumunna haala. Ɗoon boobo watti anniyaade jangtoraade haala, gila ɗo haalanno ñawka, gila ɗo haalanno ñawka haa celluka tawa mo heen. Oɗo dumunna kadi o ene feccoo e tolnooji garooji ɗo ɗi. Tolno 1, caggal hitaande adannde ko helmere konngol. Boobo adorto ko helmere konngol, hade mum waawde mahde konngol timmungol, yeru ñaama, mbiɗo yiɗi ñaamde, yala, walla ba, mbiɗo yiɗi yarde. Tolno 2, hitaande e feccere ko ado konngol. Ina waawnoo wiyeede tonngi konngol, ngati so cukalel ngel yaari noon, ina addana ɗum waawde mahde konnguɗi celluɗi, haa teeŋti e ngel wallite. E nder oɗo tolno, ngel mahata ko konnguɗi ñawɗi, yeru alaa yala, mi yaraani. Ñiiri yehi, ñiiri alaa ɗo. E nder ɗiɗo tolnooji, haa e galɗiiɗi, haa e gadiiɗi ɗi kala, wonde e haaldude e maggel ina jojji, kadi ina wallita ngel no feewi, ngati boobo ko janngoowo, ko ñemtinoowo. Tolno 3, lebbi 18 fayi duuɓi 2, ko boobo laaɓɗo. Tagi mo innireede ni ko wattude mo laamndaade. Yeru ko ɗum woni, ɗo yeru ko ɗum woni, ko tagi oɗo, ko tagi firti tan ko mbaɗta ko, holko firti, holko nafata. Yeru jaabondiral hakkunde boobo e neene mum. Neene, ko ɗum woni leggal? Ah, holi sababu aɗa ƴetta ngal, walla ko ngal nafata, walla kadi ko mbaɗata ngal? Ɗo noon ina foti faameede, o woni ko e janngude tigi rigi, sinno ɗemngal ina muñetenoo ko ɗo. Waɗde woto neene makko haaɓan mo, woto looɓan mo e ɗeen laamɗe. Hay so noon eɗe keewi, hay so noon omo refta e laamdal gootal laabi keewɗi, o yiɗi tan, o yiɗi anndude tan koko yimɓe nganndi ko. Waɗde kala baawɗo feccude mo e ko anndi ko, ko balluɗo mo yaajnude ngesa makko kelmeendi. Boobo o woni ko e naatde ɗo anndaa, omo yiɗi humpitaade ko woni heen, hade makko naatde heen. Way kono so a yiɗi yiide huunde walla a yiɗi naatde e suudu tawa ina niɓɓiɗi, njiɗa yaynaade, ƴetta fitirla, lampa. Tolno 4, duuɓi 2 e feccere. So tawi aɗa haaɓana boobo laaɓɗo noon, ko ɗo ɓeydoto laaɓde. Won ko heewi ko omo waɗa ɗo, ko ngam alɗinde laaɓde makko tan, haa ni o ɓeyda heen laaɓde goɗɗe. Yeruuji, holi oon, to woni, to njahata, mande, holi toon, holi sabaabu, e ko nanndi heen. E ɗum fof hollata ko omo yiɗi wattude haalde haa rego, walla no ɓuri alɗirde. Ɗum ina holla kadi yiɗde mo anndude. So tawi noon ko holi sabaabu, ɗo ina holla waasde mo weleede. Yeru e nder jaabondiral cukalel e neene mum, neene hoto njahata jeere. E oɗo firti ko holi sabaabu, ko saabi a naworta kam, walla ngonaa ɗo ngonɗen, wonaa ɗo tan ngonɗen. So cukalel ina fillo konngol bayngol no to njahata laabi keewɗi, ɗum ina waawi firde holi sabaabu. Tawi haa hannde o yiɗaa yaadu ndu, walla kadi tawa wondi ko o yiɗaa acceede ɗo. Tolno 5, duuɓi 3. Nde wonnoo ganndal boobo o ardaani tawo, o seertaani e laamde makko. Ɗeen laamde ina ngalɗina kelmeendi makko haa waɗi nde o dañnoo duuɓi 2. Duuɓi 2 nde o yaratnoo ko e 100 helmere ma ɓura, fawi koye sukaaɓe. E oɗo tolno noon, hono duuɓi 3, omo waawi dañde 1200 helmere ma ko ɓuri. Ko noon tan yarata haa nde o yonti naatde jaŋde kala, haa yeeso mum ni, kelmeendi makko wonata tan koye ɓeydaade alɗude. Tesko maantini, won heen sukaaɓe ina ɓooyda e takkitgol ɗemngal, won heen ina njaaɗa heen haa keɓa duuɓi 7 walla haa maayda heen. Mbaasen yejjitde noon ko waawde cukalel haalde caggal ɓenndude mum to hakkille e tagata ɗum waawde naatde jaŋde. Wadde haa hannde eɗen ciftina wonde wallitde ngel ina himmi, kadi paamen wonaa haaldude e makko tan jojji, kono kadi allude senaade nokku o, nokku ɗo wuuri, e ko fijirta, e ɓe o fijdata, ko yeeɓata, ko ɗannoto, walla ko wañcoyta, yaadoto, kono promenade fof ina nafa mo e oon bannge. Bagginaali. Jannginde cukalel haala mbelka ceniika e neetaare e newaare, ko aldaa e neetoraagal e faaye e fuuyre, ko wallude ɗum e mahngo neɗɗaagal mum. Yo fuɗɗo janngineede gila ɗo ko o haalata, ko moƴƴi e ko jojji haaleede nde o haalata. Mo haaldata, no haaldata, neetaare e newaare e hormaade woɓɓe e heɗaade e hettaade e mo haaldata, e anndude ko haalata, e miijaade haade makko haalde, e anndude ɗo haaɗata, waasde fende e deƴƴude so o anndaa, walla o heɗo, walla o heɗaaka, e waawde tooɓaade e yimɓe. Naatugol suka e nder renndo. Ɗo noon ina waɗi daawe ɗiɗi, daawal ƴellitagol renndiyankeewol e renndiyankewol toɗɗingal suka e needi, e jikkingol daawal naatgol joljole e waylo-waylooji to ɓanndu neɗɗaagu e neesu renndo e to korsa. Cukaaku e needi. Neegol suka. En keɓiino haalde haala wonde suka ko eɓɓoore. Haa hannde eɓɓoore fuɗɗiinde tiggaagu e boobaagu nde ina foti jokkude ɗo. Ngol ƴellitagol ina toɗɗii suka mo duuɓi 5 haa 6, faade duuɓi 12 haa 15. Foti ɓurde himmireede ɗo ko needi, ngam needi ina jeyaa e golle ɓurɗe himmude, so tawii kay ngal ɓuraani himmude. Ngam rewindaade mawnugol suka e wallude ɗum e mahngo neɗɗaagu mum. Neede suka kadi ko jikkinde ɗum, sabu cukalel way kono hello wañjitorde ɓollolo ni. Ko mbinnduɗaa heen kala yo laaɓtu. Sinno ko ɗum tagi needi ko gollal laamndingal darnde heeriinde wonande jinnaaɗo e nehoowo kala. Mi heɓiino wiyde ɗemngal yimiyankooɓe, yumma foti waade kono Mariyaama ni, ina janngina cofon muɗum diwki. So ngesa remaaka, huɗo fuɗana hoore mum. So suka nehaaka, neha hoore mum. Nde suka yeebaa, wellitaa, ko moddinooje ndoomi ɗum. Ko moddinooje ndoomi ɗum. Tintu cukalel ko ndiyam tan. Suka alaa goobu so wonaa mo goobaa, alaa janngo jikku so wonaa mo yooɓnaa. Nehde suka wonaa tan fiyde ɗum, yiɗde suka wonaa kadi moomde ɗum. Wonaa soka dola e kala newnan ɗum, newnande ɗum. So ɓii galo bewi boyi burji, so miskiino Allah bewi tuume kaaƴe. Ɗo ko yurminii ɗo suka heɓata duuɓi janngirɗi, tawi so ɓoorniima wutte mum jippat, so faɗɗiima paɗe mum weñat. On so yehii duɗal ko hoccata toon famɗat. Woto tenngo ɗe ɓoccooɗe e nokku kaaƴe. Woto jeeɓe ɗe, ne he needi juumtundi sukaaɓe. Tawi so ɓe ɗanniima e ɗanngal nguurndam maɓɓe, ina woodana ɓe jaaƴaare. Ndeke noon, en nganndi wonde needi suka ko yooɓnude ɗum jikku, waasde ɗalde ɗum tan haa neha hoore mum, nde huccaani e wuro. Ko waasde burjinde ɗum walla tumminde hakkille mum ngam rewde yelaaji korsa ɓurtuka walla kalfaandi pakitndi e feewde e mum. Needi ko e nokkuuji ɗiɗi, galle e duɗal, hay so noon en naatata e needi duɗal no feewi. To bannge needi duɗal, so suka ari haa ɗo, yo nawe duɗal nehowal bayngal no duɗal Quraana, so tawi kay e ngal duɗal Quraana ina waawi nehde. Teskoɗen noon, hay so suka naati jaŋde fotaani hiiɗeede e faweede ndoolndoolaagal ɓurtungal e haɗeede yiyde jinnaaɓe mum. So ɗum alaa, omo waawi wonde e njollu, tawi njollu ngu ina adda wemmbere sattunde, haa o dañora heen gudditgol neɗɗaagu, rokka mo jikkuuji jiiɓiiɗi, e ko wayno wonde ceddeejo, joorɗo ɓernde, walla biñogol hakkille hay so feeñataa no feewi. Mbaasen yejjitde ina waɗi duɗe laamu nehooje, ɗeen kadi ina njanngina neesu e diine kala. Ayaawo nehgol suka. To bannge needi galle, eɗen ciftina nehooɓe wonde cukalel ko eɓɓoore. Eɓɓoore kala ene jogii faandaare e happu. Wadde ma nde himmirane, nde rewinde. Eɗen pammina ɓe kadi wonde needi suka jogii ko ayaawo mum, mbaadi mum. Ngoon ayaawo ina heewi rokkeede mbaadi natal ɓernde, ngal collooji lobbuli tati. Hono no ganndo biyeteeɗo Arnold sifori ni, collo gadano o ko korsa horsineede, collo ɗimmo o ko doole halfeede, collo tataɓo o ko ɓure ɓurnaaɗe. Ɗum woni janngineede ɓurnaaɗe e neesu moƴƴo. Fof wona K D Ɓ walla H walla H H Ɓ. Teskoɗen noon wonde korsa e kalfaandi kala, alaa heen ko foti fakitde haa diwta aada. Ngam anndude cukalel e anndude ko ngel sokli e needi, alaa e sago ngannden e tolnooji ƴellitogol maggel ɗi. Ngol jogii tolnooji tati: tolno adannde e gollondiral, tolno ñaawoowo, tolno goomu maa fedde. Kono ngam ɓeydaade e moƴƴinde needi, ma en ƴeew tawo pijugol cukalel e jippingol cukalel. Fijirde cukalel. Fijirde cukalel fotaani yeebeede, ina heewi nafoore e mawnugol maggel e mahngo neɗɗaagu maggel. Accu ni jinnaaɓe ina poti fijnude cukalel mumen, dañana kon pijirlowon, nguurta kon e fijjiiɓe. Mbaasa waɗirde ɗum mbele tan sukaaɓe ɓe ina ngacca ɓe e waɗde haajuuji maɓɓe. Alaa. Ɗum ko jokkude eɓɓoore maɓɓe ngam mawninde sukaaɓe ɓe. Waɗde fijnude cukalel wonaa feewnude ɗum e boyleede e geɗe meeranteeje. Pijgol cukalel ko jaŋde, sabu fijde nde ina newnana ɗum wujjitaade yuurno no mawɓe mbaɗata haa nguura e aduna. Ina taga ɓe e yonngaade geɗe aduna, nga no yimre wiiri ni, jaŋde ko yonngaade geɗe aduna daɗɗa, wonaa yahde école.